en puɗɗorima inde Gueno joom baɗe bawɗe joom yurmede heerinde yurmede huftidinde kaadirowo kala ko ina wona waado e wontan laato ituɗo e gotago muɗum haajaka ballal tagɗo windere fay foof e hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɗo cuɓaɗo e ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe e haajade ɓurnowo kala ɓurɓe ndeke ɓuuri e ɓurɓe tango ɓurnaɗo bajjo Aminata Korsuɗo Abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cogɗo bafal nule annababu nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗino nulal ruttorde joto kisal sagat kisal satti gaddade yesso Gueno tuma nde goto foof woƴa dandude hoore mum en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawi wonde dow laral leydi ndi e kala nanoɓe fulfulde woni pular to mbawi wonde foof en calmini ɗumen en gartiɗo hande e mbadi jewte meɗen hono olel pulagu tawi ndeɗo yewtere en wayno jogoɗɗen lowde hen koko fati e pularewal hono ɗaɗi so gonti buruti jomum mayat sellani kono ko adi nden eɗen ciftina bandiraɓe gonɗen koye ñallal jeeslare hawri ko 29 bawte woni décembre 2021 ko adi nde nateten e yewtere men nde eɗen jaalo dendagal pulagu to wawi wonde foof e dow laral leydi ndi ko noon jalotoɗen kadi hono dendagal Mauritanie naaɓe to mbawi wonde foof e ko noon kadi jalotoɗen dendagal Afrique naaɓe e ndeɗo ustare mawde nde keɓɗen e cankugol hono koho mawɗo e nder Mauritanie hono kan Hamidou Baba tawi ko gorko darinoɗo sanne e moƴƴitinde gurdam leydi Mauritanie naaɓe tawa koddimu ngu ene wawa moƴƴude e dendagal wonande leƴƴi ɗi tawa ene gurda e dow beldal e dow nanodiral e dow kisal leƴƴi ɗi kala taw kadi e dow potal ko gorko darinoɗo sanne kadi ko gorko jaññoɗo joom hakkille ceebɗo jiyanɗe tawi kadi ko gorko gando tawi kadi eɗen gandi ko kanko suɓano tuma e sumgoji bannoɗi e ujunaji 19 wonande dendagal ɓaleɓe yo yahan ɗumen gam foɗodirede lefol laamu leydi Mauritanie e eɗen gandi ɗum ɗon ko teddugal manggal wonandemo e wonande dendagal leƴƴi Mauritanie naaɓe ɗi ganduɗa o yeehi e inde mumen tawi kadi o darima hen darde lang dow ɗum ɗon noon eɗen jaalo ɓesgu ngu kala ha arte ɓesgu makko eɗen jaalo ɗumen e wonande kadi dendagal ɓew ardino to banggue dawrugol fofoof en jaalima ɗumen e nde ɗo ustare eɗen toro Gueno nde jurmotomo yaftomo harnamo aljanna yo barke makko hedde ko heddi ko nde ɓoyten sakkanademo e duwanademo woto barke makko na leydi e dow ɗum ɗo noon eɗen garta e yewtere meɗen to banggue no mbiɗen ni hono ngal ɗo pularewal so ɗaɗi gonti buruti jomum maya sellani min gar hen e toɓɓe ɗiɗi e toɓɓere arwanire nde koko fati e gurdam rendo men gurdam leñol men kono ko adi ɗum etoɗen firde taw pularewal ngal saabu eɗen gandi wonande kam nanowo pular so wiyama ɗaɗi gonti buruti ene andi ko ɗum firti so wiyama jomum mayat sellani ene andi ko ɗum firti ko noon ma en eto firde ɗum wonande ɓe ƴellitaki no feewi e pular o ha mbawa famde ɗum no hannirta ni hen eɗen gandi ko adi foof so ɗaɗi ko holko woni ɗaɗi e nder ɓandu neɗɗo eɗen gandi dendagal kulle walla ko ɓuuri hewde en jogui ɗaɗi ko noon kadi hayko wona kulle ko nande puɗi ko nande leɗɗe ene ko nandi hen en jogui ɗaɗi ɗaɗi neɗɗo ɗi noon sen garti hen eɗen gandi kañum holko woni nafoore muɗum ko ittude ƴiƴam to ɓernde saray ɓe ɓandu ndu kañum jirlata ƴiƴam ɗam e nder ɓandu foof ko noon kadi ittude e ɓandu ndu artira e ɓernde nde ko noon kadi ko nande cargol ko fate ñamde walla jaram woni ndiyam walla ko fate oxygéne noon firti ko kañum ɗaɗi ɗi ko kañumen jogui cellal ɓandu ndu so tawi noon wonti ɗaɗi joguinoɗi cellal ɓandu ndu e gurdam muɗum so tawi kañumen baylima gonti buruti kañumen ko rafi ko ñaw ko ene wayno ko goro kono tokoson natata koye nder ɓandu neɗɗo ñaama ɗum walla rewra e ɓandu e nguru ɓandu muɗum nata e ɓandu muɗum so heeɓi nder ɓandu to ene wayno wila toon ha heewa wontana ɗum rafi ene wawi leptude ɗum kono buruti ene wawi yaade ni ha onen saahaji bonna wona tedda ko nande koyɗe ko nandi hen nono firti ko rafi bonɗo mo ganduɗa so tawi noon rafi o ummotono ko caggal
o naata e ɓandu neɗɗo so wonti koye nder ɓandu he kañum e hoore mum ko wonno toon ko fonno hokkude cellal ko woni ɗaɗi ɗi ko kañumen gontata buruji on hankkandine cellal mum weɓata wan noon hankkandine rafi o ummoto koye nder makko kanko hoore makko koko wonno e nder makko woni adda cellal ko woni adda gurdam ko ɗum wontata rafi ɗum ɗo noon firti ko wonde nder renɗo meɗen sen ƴeewi hande won gueɗe nani hen en wayno ko rafi mawɗo wonande renɗo meɗen wonande leñol meɗen sen ƴetti yeru gadan o hono no mbiɗen ni ma ƴetten yeru tari on yeru gadan o hande ko on kaleten woni sen ƴetti yeru ko wiyeteɓe ko nande gendiyankoɓe men mawɓe daranoɓe leñol ngol en ji yoga e mabɓe ko jomiraɗo noto kono sababuji ɗi ko ɓuuri hen hewde ko wiyama ko baɗani ko golle ndewda ɗon ɗum ɗon noon ko gueɗe bonɗe ɗe ganduɗa eɗen poti riwtude ɗum e nder leñol meɗen waɗi noon kamɓe koɓe jaale e nder leñol meɗen kadi ko wayɓe mbaye leñol ngol kono calɗi tan mbiɗi caali ni caaliki sen jiiɗi mbiyan ko ɗum woni leñol ngol non noon ko nande Mamadou Samba Diop en eɗen gandi ko worɓe darinoɓe no feewi e nder leñol ngol ɓe hono mumen ala kadi koɓe jeehi ko hono Mamadou Samba Diop en jiyani lomto muɗum ko noon sen ƴeewi ko nande Tidiani an ko darinoɗo darde lang kadi ko ɗo darinoɗo eno darino ni kadi ko yeehi ko kadi en jiyani lomto makko saabu sen ƴeewi tan hay heccanki to banggue hurmbito laana jordi tewer mo ganduɗa baɗaɗo Dakar o en keɗima guila fuɗɗode ha wortode en nanata hen pular ne haale te kanko ɗum wonno haare makko te nde wurno nde kadi sikki ala kala ko ɗo ko wayni waɗi ene wayno pular dañade hen gueɗal joni hande hollomto makko hol dariɗo e darde darde eɗen mbawide hay goto kon hono noon sen ƴeewi ko nande Saydou Kane en sen ƴeewi ko nande Yerodoro Diallo en e ko nandi hen Amadou Malick Gaye en hohoɓe ganduɗa ko gendiyankoɓe mawɓe wan noon seɗen kaala golɗo konngol en ciññata tawno ko hunde wonde kadi ko hunde kadi wonde e nder leñol meɗen kadi ko no wayno helmere nde heltuɓe ɗum walla fuɗɗuɓe ɗum ɓe kuƴƴi tigui ko hani wan noon ene jogui jomum en kamɓe eɓe kandi kadi wiyete koɓe gendiyankoɓe wan noon ɓe mbaɗi golle tiɗɗe e nder leñol ngol kadi e yimɓe foof jii golle mabɓe ɗum noon firti ko ɓeeɗo e hono ɓeeɗo so tawi leñol ene ɓamto ko hono ni ɓamtoro leñol ɓamtorako tan enen foof tan gummoɗen tan ɓamtere ala ne waɗi tan hatanteɓe ɓe ganduɗa ko ɓeeɗo ɓamtare leñol ngol añoto ko nande anduɓe men ko nande alɗuɓe men ko nandi hen ko ɓeeɗo tamboto leñol ha ɓamta o gila e to banggue gandal mum gila e ɗemgal mum gila e pinal mum gila ko nandi hen ne nawra ɗum yeeso ha leñol ngol wawa ɓamtade nden noon firti ko so tawi ɓeeɗo ɓamtoɓe walla ɗiɗo calɗi dariɗi ene tambi e caali meɗen woni caali ki ganduɗa woni leñol meɗen so tawi ɗiɗo calɗi kala hen saldu dariɗo en coppat ɗum walla en kellat ɗum firti ko caali meɗen jogorani darade no hannirta ni hen noon alay saago batten haqqillaji miccoɗen no feewi saabu kamɓe koɓe darani koɓe goppi haajuji mabɓe ɓe goppi gurdameje mabɓe ɓe goppi belameje aduna foof e darnade leñol ngol mboɗo sikki wonkoɓe poti yoɓede kowona ɗum ɗo kadi kala neɗɗo baɗowo ko wayni henna to banggue baɗane to banggue golle bonɗe faade e gendiyankoɓe meɗen on ko gaño leñol ngol ɓe ko bonnoɓe leñol ngol ɓe jiɗana leñol ngol hay kamɓe ɓuuri bonde ni e añɓe wonɓe ɓe mbiyatan ene gone leƴƴi goɗɗi ɗi wan noon kamɓe ɓe goni koye nder leñol ngol koɓe buruji e nder leñol ngol koɓe ɗaɗi gontude buruji e nder leñol ngol non noon ko ɗum jinuɗen hande jofade ma en gar e nder mbaadi toɓɓere men ɗiɗi ɓere e nder pulorewal ngal e yewtere men arore so guena nowni ɗum noon emin mbiya on bisimilla moɗon ko gueɗe moon sehil moɗon Mamadou Saydou won feetere pinal ha lawol gongol so guena haaji garen e nder mbaadi hono yewtere meɗen Olel Pulago